tigi en yetimba jiriji do do bodo walato kanko ni roka jare hada jare kanko ni wara mane julene bajo rais yankobe timodana babe nyol makka mo yimbe ji neji tagra sa babu num non pa gorten mono je jettode fewde nene baba nyuroden halifabe dini e halifabe bangi dawrugul ne tawno kala ne jida horono bubron horo wono wenaga tigi dum non siki ala bandrebe yebobe ne titon de tv tinode modon abone modon like da channel commentateur ju mon da tawno titonde ari ko findinde e tindinde e hirjinde ne hadirten yalla dum non sikki ala ko odo ni numero men gadono eden invite do non jalal mongal jabirgal mongal wakiraake dasiraake waketa jabalabe dasete cioduli on mo kemi wiide tigirgi ciewdo mo heega sawnaani dum non bandirabe musibe teddube heediibe onon holi on woni gorko mo dekolo tereji onon so tawi halama hakilaji fo paye e jall liñol dum non sikki ala joni joni ndokat jalal liñol salmina ngaren tigirgi e der buddi buddi yewtere men ey adi fof ko fuddoraade inde Alla julden laade mudum teddudo yetu jinnabe yetu dama ani hore maada amadou kumi ditonde leñol wala mbi ndije du fof na ya maabu jonta non biet mami sabu dum Alla wadi aussi donc en calmini tendangal bandirabe jogol be daroji ndedo yewteri be ngaduda be ena tawe e der chaîne meden hono titonde tv wiide be aussi yobe tin be njagga de tawno so tawi en ji hande ngamri hewbe wedi won jaggunobe balabe mum men dum non ne titonde tv ko modo keccu ko suko ko der dum non yobe jaggu e balabe de mber jangay jam ngamri di ene bela sikki ala ko salmindem e salmita dem e bisma dem e der galle meden do tawda en woni do ayte chepi gilay indi jom galle hono saydou nourou sall e denangal galle o jabbi mom ala e denangal kalle Seydou Nour Sall wala yettode non dum len calminimo en jurimo mo ne feewi ne feewi ne feewi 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 ne tawno so leen de souci tan ko nyumana non fulbe ke wiide dum non yimbe be ne gandi inda de ene gandi yettode ne gandi tigirigi ajur do jeeda kono non en gartata hen so wi mo holi gondo Abdou Salam Ba ey halde hoori mudum de webani so tawi mi wi non non de tawno fulbe ne ke wiiti sabuni wuputa hoori mudum kono tan ma en eto hay to ko seeda hay to ko en jubbat de tawno eden gandi hay wonen gonani do yeso yimbe be ko ma en jub Abdou Salam de ko Abdou Salam biite jettetemi ko ba jibinami ko do dekole tariji do kono jangumi ko wuro ne wiye dar gi dane may woni Saint-Louis du Sénégal woni wuro la mur ko adin ko e der gende Sénégal ko do janguden Qur'an do legal ne wiye goxmbaj ummade mo goxmbaj non ha fayen ma sanche ba en wala fayen ma getta dare do ko nokkuji ko wadi tagal dum njofno den Qur'an ko hitan ujunaji didi e sappo e hutan ujunaji didi e go 2001 ummade don faade 2002 2003 kot den tariji cerne men doni en gartu den dar jaden du legal ni wiye daru don janguden sere jukuden Qur'ano mem den shari'o ngarti den tariji e hitan ujunaji didi e nay jagande mitaw ñaji de joy tagal dum don Abdou Salam rewi e yimiyankagal hip hop so mi haali dum non bido jogi sede gondo wonde rapport gondo e gondo television fulbi ni wi Abu Diop bado ton non ay tareji rewi press donc min ala jungori e woy min ngabidi pojem mo way wondi sede ko kalan mi ko so kala kala sede mo jani tagal dum don en jehi ro Senegal janguden commerce woni njulako tagal dum en garti tareji jawden wuro soogi do hanti en nati danli e wittude caggal dum don Alla wadi en yimbe be gonda be en jaawi yidde leñol ngol e demgal gal ko dum nawi men do radio njum biite do ngata mar fm hi tanu jinaaji didi e sappo didi 2012 2011 ngandem 2012 don gonden ha heddi hitande ujunnaaji didi e sappo joy ngandem taw ngadi sappo jeegom njaaden radio wi'e do rfm jey dum ko aitata sal sal do en gondi don kadi duubi kono wona hedde duubi tati nangandem duubi nay ummi den don njaaden timde mo na fm to nawno men ton ko wallude sukaabe be ganduda be ngadana ma radio ganda hol ko woni radio njaaden duusoy debbe en biita heblude be ko duusi debbe wallude be e famminde be fodde seeda mo pamde ne radio gonden ton ko lebbi jeedidi ummi den timde mo na fm garden dakar ngadi den yaade e der dakar kam ko telegote internet wi'e bayax tv jeedu ko Moussa Sow ummi den don en badi jewti didi tan sol do foto vision do tiagal dum don en dewi Africa Polar radio kono do fof hanti ko rew tan jawta rew jawta rew jawta sikki ala hitan ujunaji de sappo go 2011 ngande 2012 ha 2019 2020 Abdou Salam ena wada en der radio ji di e tele ji internet di nat yaltu ko non tigrigi ko do ni Abdou Salam Ba jala leñol ne tawno aussi mo yi jala leñol kata era andi ko neddo mo ngandanda hore ma ha joni finani tan woni jala leñol wondo rewini hadirti yana ne tawno adno ko iskali jumoni hen dum don fof non ko experience kati experience o ene yema ne hadirti yana ho
holko tagi Abdou Salam Ba wawaran deje e nder didon teleji wala e nder didon sitiji na hadirta ni yanna kala do Abdou Salam Ba ari en rodon tuma heewi ko heewi ranko wonde don 2 mois 3 mois tan Abdou Salam Ba yarta mbele a yidon ko welani ma wala ala ko na rendo fulbe yidiri ha joni yidiri yarude ni ko non woni tigirga ha joni dum woni ko welani Abdou Salam Ba wala ko lu e 2012 nangande mo 2019 mi dañani salaire woni jobdi e der kalirde de dewnomi de so tawi won ko dañanomi ton burani saha mbira wallitoro njolti woni transport hay dum ne burmi dum dan jekko halirde ne wi'e Doyer FM ngatama FM mi wawa wiide bay dar au contraire mi yetta mi duuno bi mi salmina be sabu ngarme mabbe de mi meeda na radio be ndokki mi ciusal bon be da salmina Amadou Mignel Ibrahim Daoud Sarr hande gondora television fulbe min gondi do ngatama do te wono to ko directeur programme donc den don be balli kam kono mi woni ton duubi tati nay mi ala don salaire mala don jobdi ma taw min ne ala ko baawbi dum ko yimbe nyaawata en duuyi don tan jeewte ha yimbe be ndokki en hen gedal soko Allah yettere Allah kadi hay goto yawaaki en do halirde do wona be gondu nembe halirde do wona heda tono be hay goto wiita Abdou Salam wadi do fotan wadde wala halido fotan halti gummi den non paaden Doyer FM ton den kebani ton jobdi pudi den danji jobdi e radio ko den jaaden welinga rasa bu ko sifande bande ton contrat 7 mois jogi na den lewor fu wonko kebande den de contrat o gasi ummi den ton gartu den danjen kedi sed kalde den hananandir den jobdi do bayax tv do kono jokkani njam fu wadi te wona am wadi mi andano ko ton jam gummi me wona gummi so wada de marange war wada ko ma taw ni woni ndartin den wonno kuji goddi di ganda mi yuuni ma jaltumi kono ko so tawi a woni e metcham kono wono duubi jeetati wala jeenay a runki hen danje do ado yobe so tawi ka suko hebbitu cukago ma gelaw so dum ala mangu betta te so tawi ala ko jogida ina wawi koya te neddo wona kanko hoyata ala ko bismu makko be woresi wala jibinbe makko ben o hoynata so tawi aresi a jibini a sukabe bena mauna a wawa nyamina a wawa yarnu a wawa buftu a wawa moftu a wawa janginde a wawa topitade a wawa nede so renaaki a huyite kadi a jamfima hakkunde ma e jomma sabu ka desndade yimbe be ganduda ko an foti etade wadde fere no bi ndiwiri donc mi jeewi kalirde de heewi hen ko arriere tan leñol salaire biiter jukku golle te dum hebina ne reedu Amadou Koumik dum do taki o do saha ala halirde no gonmi mbede ni joodi mbeda wada ngedo nyam ciew ko ngandaa no wayi mi tagde yaltude hen kono kalirde de taki mi darta den ko dum so mi welama do kalten joon joon mbeda wayi dan ji yewtere e der radio dum ko danya dana joodi kon hade wonda ne salaire ko mi jaafi non tigirgi haadi wondane salaire ko mi jaafidu ne tawno aussi ko modo buri andure burgol welde e jimdi mum ne haadirta ni yanna Abdou Salam Ba mo haali dum fof haala neddo kaptatodo mo haali dum fof haala neddo mo ganduda hore ma jiddo gonga ciusto gonga ne haadirta ni yanna Abdou Salam Ba hande ada jogi possibilité wawde hebde ko jidda hebde fof ne haadirta ni tawno ada jogi wodon experience holko tagi Abdou Salam Ba subade e ndor on tuma wonde ngendi yanke mo ngandan dawar ma kapton tudde leñol hande en ji ngendi yan kobe men be ngandan dawar ma wonnobe do be fof wona ma hamnele Mamoudou ne hadirti yanna be do berlamo korti e sa fami be do ligama be do hirgeji tuma pawam men holko tagi Abdou Salam Ba subade tigri gol do lawol wallahi Amadou Koumi a jaram ay so tawi tan ko haldi gonko min ni mi anda mbere ko ngendi yanke ha do mi anda so tawi wodi koko kim wi musidi kono jalal koko toboto koko tamboto bildi adandi e adandi jalal kam ina jogi darnde mawnin deri dum tagi innirbe be jalal mimi ko kambe toni adandi mimi joda ha bo set tan cubi mi inde jalal ko yimbe gidiraabe jidaabe jeydaabe andubi mi andubi darnde der no mi der wuro amen ko yoga e mabbe ngindiri mi jalal kono wiyede de ngendi yanke ber nan yimbe wobbe ina mbi ko ngendi yanke kono min mi wiyani ko mi gindi yanke te mi anda mbere ko mi gindi yanke a haali gongo en ciwata o danji gindi yanke laptudo gurnodo mbo fewjanaka wala mbo kortaka dum eden en nani ko gelongal ba haali e murtudo jup en nani kadi ko tijani an haali e gurnam mum tigi fodde gurnam do wurno e der radio television senegal en nani ko be kale en nani ko yimbe cimtani en waabe ne yarodor jallen wala wobbe wobbe be gonda be waabe Mustapha Boly Kane en ko way non jiggu taftiren ten Youssouf Guèye min gandino be no be jaltiri aduna ko wondi ngendi yanke wona huude wemde heddi non min do ando beda hatto e adandi so tawi en ewi no fewi en tawat
hande e der fouto wonto garata tawa galle na dari wi ko air plus wi ko etage mawdo wadi wadi jardin wadi fof otoji ngara der kono hanki on don galle ni wawi taw wonno don ko suudu turdu wala wonno don ko tibba wala wonno ko beede bakki aduna yahat ina waylo de tawno joge koste yi hangonda aduna tolni ko ngonda do ko habtaade ngasa ngas yonti wona yimbe na nyoho ala a nyohota kada takota a jaboto direct ni garmi de min ko dum kawrumi ittumi den don darnde battumi hoore sabu ko yaade ha teski gede musdi e fitana min ngandumi ko musdi fitana ko ina musdi fitali yimbe hewbe kono non haala wonani fo resnda dum cerno goto wi Abdul Salam bi minama o wi ande ko takata sa hali min nana bi mo bala o wi waddum haala jogi tan ko ba Allah wi yo hal so hali tan nanete won mo ganduda hay sa hali hay tawi tan Allah wi andum yo hal so hali hay sa hala ko na feewi nanetaake wala ko watta lamdam ko welata ka safata ko urta te so fergiti mo anda do fay an non mo ganduda o ka tottaada hala haysa fergiti ma hala yimbe njita fergitan den jiar ko moddu ko sabu ko an resnda o wi mi hal hoto de ala ko neddo wawan ma Allah tan jogi gidal kiddingel gel jinnaabe men jeyi ha ngandi karema Abdul Salam woni koy dum wona kay wodi hore mum sabu mi lelo joni ha 22h du matin wala 23h wor noddu dum tottami gedal ngal ganduda ngal ko potgal dukede mi ummomi noddu dum mi noddu dum telephone mi jewtindo mi laptindo ham andum do way jangato mi fini mi fewjo hunde mi wad hen video yimbe be fof ganda dum wadi impact mi do may ruk yuruji kewdi nde lundido goto haali nde do wonde leydir wadi 99% neddo mo gon dawna haala demgal gongal ngal na demgal pular mi ne jaabi mi dum ko caggal dum professeuruji doctoruji kewdi jaabi dum gedel keddinge ngel makki e hore mudum o mbir sus innud inde mum nde o ngadi mi yide o wadi discours e français o fawti hen demgal gongal mi yeltu tan bam video mi wayna kay goto sabu ko hunde ne ganda ko fawaay do am njaggumi horam ko Allah yamir yomi hal so yamir yomi de jutami de jet dum saabi eden bada ko batten ko wana eden buri be susde wana eden buri wi andude wala yide kono ko Allah wadi dum e meden enen ne jabirde dum gam Allah kono wallahi en ganda en jaggiran ko min gindiyan ko min jaggiran ko men ko baydaaji puddu todi nadde aduna be ciwa yitu ciwa ndu ciwa famde hadi yimbe be hewbe hen ko dum jaggi eden ne ko dum jabden tigirigi ibandirabe musibe teddube hedibe ne tawno hala meedi halede woyi be bi halawol ko goyta o kaldomi o edo halimi do eno haldatami ni wona non bonmi halirede hala hala jalimi be halawol ko jalata o kaldomi o mo wawi yubinde hala sanne te no haldata ni eno durtinirta kelmede ni ko non woni ni yidirmi sanne dum non so hala adama e jalal leñol eden gandi tigirigi ha joni hala dañe don fartange ne hadirta yanna jalal won wiibe wonde est ce ko wona gongaaji maadi walla est ce ko wona tigirigi ha joni djam ne jaltirta ni dum woni ko arrangeani radio ji di walla tele ji di walla site ji di ne hadirta yanna ne tawno hay sino so tawi jalal ala e radio ji di ala e tele ji di situ yi di ne eden jiya jawte men fulbe hande godde de mais joom men hen sa haaji so gari haa e jaalal lolo wabe dijo duwe ni kewi haaji no taraade dum en dum don kadi aussi holko jaaburda bandiraabe ne tawno aussi neddo wadiri tele mum ko haa waawa habrudi wadiri radio mum ko haa waawa habrudi wadiri site mum ko haa waawa habrudi kono so tawela tarto gonga de haa e fenaani eden gandi gonga e fenaade ni certi fenaade nyalla dogde wala dogde dubbe kiraade gogo wi girnyat hawray fenaade fer mo dum te joodo reedum te kadi kala ko joodi ma reeduma burma doola umma taw ko ne haa dirni en ngarta dum te e andi amadou koumi beda nana de balde ne wiye journalisme perdu valeur e der leedi beda nana ko ngol quoi kono fuduri koy jeybe maison de presse be galleji kabridi di jeybe dumen be ko ben ngadi perdu de valeur woni mi udditi tele am wala radio am kono ina jogi tan ko foti do halede ko gongo dum haysa yehi de dereji di totete da ya windit wala ya yuppu wala ya wad décharge wala ya wad hen ko ganduda ko an ko non jidda jogora tele mada ina jogi kada hade ina jogi kada yemi resa bu nyani fo nanen ARTP hadi do dartini do wayini wattini dum eden nanadu kono non so tawi en garti etik e deontologie eden gandi kalirde hande de kewde hen natti dum doftade so tawi non halirde doftaki etik e deontologie wawa golladade ammi min way golladade am ko doftidi etique et déontologie gandudo mayde ko aratate ko bettatate goto fu ko rewata don gandudo wonde hala halirte kono foti halirede ni nyantude hala e bonnude hala wona dum hala sugude hala sugude halirede tan kono ha kono wori ni fere be dure joni non enen pitan ko dure en nyohota en ngagnata te ko kalaten ko en kulani hen bo wona geno te geno kadi ko gena yemir yo en kal ko kalaten ko sabu o wima tan ko hal gongo hayta dane man kadi enen ko gongo kalaten gongo non won be jida dum e lindi hewbe hen non de tawno so tawi won e gongaaji kala may teleji mabbe wala radioji mabbe ina gasa laamu ngu waawa rewde mabbe ha woda ko dane mabbe ben don non waddi ina waawi mbaawa jabde ko yogo e yimbe jabe ko sabu sa jiro e tele do Senegal ina wodi tele goto mo gonda kanyum yimbe fu no gandi ko tele lundi do laamu kono ay tele o hayso nundi mo laamu lundake laawu
tereji kedidi de nan tadi wonde lunda kilamu in ko lundi de lawo sabu tere so lunda kilawol tan so lundi ma lamu tan lunda kilawol kono so lundi ma lawol lundo tako ko wite ko lamu sabu wonde lawo wona lawo sabu lamu wonani e lawol wadi ko ciltilti wadi ko gede de ganduda nan ton de dewani lawo joni non to tawi adani jayni yankobe nafat maka jayni yankobe mbawa halde hol penale gondi e der leedi di dum do fonno rewde ko nan rewi nyam dum fonno fayde ko hirnaangi rewi funnaangi kalis de ittonoma wiya ko 1000 milliards tottama minute joginodo dum do mbere ujunere milliards mbere de wonama e lawol mbere o wadi bilan de uttaade on non ministere hol do faana hol ko te ko wada ndarna ko woni ko keenum Macky Sall donc gede joni non so tawi joni an a wadi radio ma ka hen wurda te a won ko jaakorda e lamu te jaalal sa ari tan weeta ko odo ko keenum president dum tekinde o wadi ndeni president noddani dum arrangani ma jettata kam gidel kedi ngel wadi jaayandi en kobe ngonda ko bon e be dendini gede bon e be dendini hasidagal nafigagal e fenandi gede tete de do so dente do nedda ne do wa won mo sabu wadi radio goto ka radio e tele mo ganduda yahina ha hiddi ser jettami min Abdou Salam min jalal tawi yahama artama nandiram mede bi jani ko wonno be do joddina hen goto ummi dari tan wi jalal artama be bi dum dalil o jalal ari don way hal do gonga mo gandaw ina way fuzde adun wodi biddu me fer attention taw ko men enen fulbe e taw ko men jalal wodi biddu fer attention jalal wadi dubi jeetati der radio je meeda wadde bêtise jalal na andi holko woni radio sociaux na andi holko woni radio jalal na andi holko woni tele jeba tere ina andi holko woni youtube ina andi holko woni live ina andi ko live jebi ko youtube jebi ko woni tele di radio jabaani dum joni non o wi ala on arta do wala so ari do min kam nan dum finalement de ka haddi kanko ko badda influence ko nana nanado be nana nimu ni woni do chan wada resti mi halan ma tele goto kadi mawdo en wonde radio do e leedi ndi nde yeyi ha heddi min be jette ton be mbi kam ko bela an gendi an kagal mangala do wayngal fawde bangi mbi mol kon gindi an kagal be mbi saha ada hala dum do fayde eta o mbi mi c'est parce que kala ko mbi mi eta wadani tawta ko wadani joni non mbi no minen do min jidda do min jidma do yettu do neddo woni do neddo lundi do mawdo leydi wala woni do neddo mo gondan hala woni certain gonga yettaake do ya daccu lawol mol ngandere ko fof patay lawol kono fof de mbi mi be yimbe do wani kono wodi rewbe les bonni nde be bonni nde jogino do dossier o ari wi kam dossier ma bonnama te ko be do bonni njami mi wi halnani masamba mi halnani ma dem wadi ciernam goto mo nyumu nimi dum kon kala min ko jinnaba jinnaada wi mi hay soko hande mayda min be weltanima min babam jibindum wi mi hay soko hande non be weltanima binu ko o wi sabu beden di kala ka dañani ko gongo dawma min ko hay sta wi mi fudda golle jaggum ko mi gasnu sabu be hebi duwa jinnaabe e be gandi kadi min woni homo so mi wali ladde be gandi ko walni mi ladde sabu babam yaawi kam wi Abdou Salam sagat demi salaki yo wal ladde kon yo taw ko barudi wari dum de te ko gongo kala isa hangul kongul artayam so tawino non yon tuno tan min mi jodo tan e tele yimbe ne jiyami wala radio yimbe nan mi do wawi dum danji kono ko min woni hankade jiddo wadde yaltindi e koy sukabe hewbe woto njabe liggorete sadiki en bawa famde ha hande yimbe mawbe wala tokobe rebe wala worbe ne jodo ha hande na jara ijam bibbe fulbe an yewtere ma ala sponsor gongo yewtere ma ala adatakali c'est bon radio ala kalis mi radio yo uddu tele wala radio sa udditi dum nan nanim hay buuda uddat kono hadena nanan ma hunde galle ma wonno waano en di waylima wala en di auto ma wonno waano waylima wala en di en situation de vie ma nana waylo sa wi amen tele wala radio ala hay hunde minen min jabanta Mamadou Koumi eden ngandi teleji radio ji gondi den der leedi ndi famdi wonko nananta joomi so di nananta en uddat hay goto jabata jittu kalis mum tan hobbo lewlewnu tan na wada hen kalis dum wawa wonde joni non hade ko non min beda andi min koko yonti ko Allah fawe am yum war revolté mi wad mi hala den hunde sabu ko mi gurdu dum so mi hali dum kadi ndekal ni ngadi dum halde boyani yimbe hewgo noddi kam bi kam min ko mi victime kalda ko min ko mi victime kalda ko min ko dam gurnam gurmi te eden ngandi teleji min e radio ji min kewdi hen baranta ha yimbe be contrat de travail hay sa nyawi be jetta ma charge sa arrêt be jetta ma charge so tawi a yi ha yidi ya do joni europe anana bilter salaire ma ala kewdi hen boftaki hayna lawol wirini te bini bada exploiter sukabe jewte debi buri de wawde wiide de jewta lak nafar ka den jewte woni gurnu de radio di an e hore ma kala da bawda wadde jewte ko gurnu radio min wi non min Abdou Salam kala yewte ne bawda wadde radio ji di gonda di ko gurni sa ne de yeyi ha yewte mu natti naftan so rena ka ne tone darto an e hore ma tinta mi andi ko da gurnam woni der mi andi ko da gurnam gurden hakkune men ngam tuma hasida bawmi tan ko dartade mi jeewa
suwat mi dañan horam hunden jen horam so dum alaami je wudu ngurdam nam gonda ni wonday ndima joni birda ni exactement parce que hande so tawi wonda jeewi par de responsabilité ben be ganda da horma jogibe radio be telibe en jogen par de responsabilité kono kadi aussi enen e ko even e jogen par de responsabilité ne tawno a haali e haalande ma wonde yihi a ala ko heddi sona yimbe be biye ne jettuma wodi honoma dayido wima wonde aha odo so tawi o arido hen ko mi jahow firti wonde ko neddo o haalata ko ndekere mo suumi paadaale godde de jida e paadaale nawroje rendo go yeso dum woni gede de firti wonde ko en kaldat en gondat en noddundirtu en pijab en jalda tawdo lesdo wala tawdo derdo koko nyey bof komi meddo nande cierno goto ni wiye Ababacar Sy Ababacar Sy e be biidum Serigne Mbaye Sy e be biidum Ndiol Fouta be bi o wi yimbe be fodon namno burdo wawde fendi yette jango Qur'an yewno futi yimbe moddibe jangata Qur'an kono ko hala min mi waklitalama min somere namne burdo wawde fendi biame ko timo e micro so bu ko heewi ko hala ta wattalo in heewi ko kala sen wona dum golloten wona dum gurten heewi e der meden heewbe e meden kollira wonde ko ranebe te ko balebe der bum ara andi beda andi won ko gurda non ko gurmi sen joni non gedel keddingel gel ko jom radio wala jom tele wallahi wal kitab saha min mi wonane da jaddo kongol tuba ko buri baleji min mi jabani gol kono saha beda deba faamo dirde wiobe non ngam andudu tuba ka jabata gollande nedde biyo ko mi jarel tani leñu sa are tuba hono jogi society mo wi mo mi jarel tedi wan ma ko non wadde min jidmi gollo nemi ko neddo jiddu hunde taw so golli gollal ngal na wadir ngal na hanirtini taw min e horam ma wako dañmi e der ko gollata ko kono mbede yarlitani leñol no foti yimbe jiida jooda bo se tan jaha voyage saw baynaaki radio ko jognaaki be salaire no foti yimbe jiida neddo jett sak mudum no fay emission nodde yah acci emission jodo so arandi waddum so bi emission yo bani dum sa dañi do danca hun tan ya mi mi waddi dum e jom radio ko do lindi ana yahat awayna tak pat bi dum he tetwa de min a jognaaki kam salaire alna kama e transport min somi dañi do meda dañi hunde te ko dolam mi yahat joni non enen won part de responsabilité mo jogi den hena hali gon foti ko kala neddo gurdo dam gurdam wawa saltade so tawi jomu en caltimo jomen radio di tele di mangal no radio tan tele tan camera tan ko wite tan ampli wala wite table mixage wala wite tan goddumi go dum no bulum wona radio wona tere ka ma fitanu jodo hala joni non din fitali jottodi kala so kolleri wonde minen min gala e odo system ma be mbaylu jabbal so mbaylan jabbal be nguddu be foftini be cerno yimbe jawo golle golle tigi non tigi rigi dum non so tay ngumima e odon bangi alay sogo natane actualité hande re ngandi actualité eden bayiro ko massage non so tay halamo kalen hala sonko hakuno e ajisar ene wayno tigi rigi so tawi ha juri ko itude jungo mum tan fawdu e kecci gorko dillini leydi na hadirta ni yanna dum non godi sikki jalal ronkata hen ko haali jalal haddo so tawi wiimo wonde ya betan min kedo cadele gondo do hen e der leydi ndi surtout aussi do bangi sonko be ne biya tigrigi ha joni nyoko komplo be ne biya wona komplo ni hadirta yanna mbele sonko ene foti yaade ene wode e masse tawno ko der jamma da cerew mum hadirta yanna mbele kadi en rodon tuma o do aji sar so tawi sonko wadari mo hay batte mbele mo foti wawde tigrigi darade wiide wonde ko sonko wadi mo ko ne hadirti ni yanna babu mal ne hewi wiide gorko mo duwayre wuro njaaj o mo hewi wiide yo alla suran jambaro mayde hersinidi mayde dow leso buji sukabe ka calina yebi ko hala woni don so ay wonbo so tawi mayi wuro ummoto wonbo so mayi wuro yejjita teskota ko belon mayu ni ko sonko woni sonko sonki hayimbe nani chonkali mum o won sonko o sonki hayimbe nani chonkali mum gandi ko chonko o sonki hawo sonki ko sonke tanon joni non e der chonkali bi o sonkan no taki hayimbe be fuf gandi mo pamimo mbi ko gal do jabbal o jogi o jewi non ko yimbe be buri soklo hande o abbi hen ma mi halam ma senegal sa jewi population meden he kala tema der hen chapande jeego ma fawbe hayuti chapande jeedo sukabe sukaabe be diidam mun ko gundam won ko cokodi sukaabe jiyande mun woni yo yimbe be laamo dumen e dow gongo wota yimbe be nguddu jawdele mun wota yimbe be jeew tan mbara favorite be mi tellini be yo woni meme pied d'égalité yimbe yo fot o andi ko dum do population burbe dum do cokodi o ari wodi incarné dum do on vision woni vision Mamadou Dia woni vision Cheikh Anta Diop vision Thomas Sankara o ettuyden non jiyande o artiride te hande den gandena sohla donc be mbi ka baado dawrugol kala rendo ngo ari ina jogina jamirto gondon rendo mbela ina heba rendo ngo sa are fulbe ado wa jamirde be ande kalta ko pular dum makki jamirimen lamdo halta ko pular dum bulumde o jamirani men ka universite wala hopital mo der foot
pular bol sa ari hande de wite hande jolof wala yi hande de wite hande ferlo ado waji amirde be gaynaaka di mum wad hen dum so tawino nen kali do nder senegal yimbe hewbe be gonda be humpitibe bindi jangube taw sukabe jamirta dum en ke video mamoud dia video c'est en video thomas sankara o jamiri dum yimbe be cukke makko o ari election presidentielle 2019 o ari tata meme rutinete seeda amadou koumi ndutti nak mamik election presidentielle 2007 2007 nde yimbe ngone préparation élection ji di ko den wadde danji cadele Idrissa Seck danji cadele Idrissa Seck soki dum Sénégal nami ko jingobe kala neddo mo ganda dañi victime woni victime ko wite ko injustice wonde a yeyama dole e gollal gangol a dumbama sa yalti a wiimbe din tan haysa ndaye darbe cukarema Idrissa Seck dum danyo yalti wodi victimise hollir wonde wadde toni kam wodi kam ni soki kam Sénégal nami dirum jeen élection be nawdum election presidentielle 2007 mi siftinma wonno directeur campagne wadda e gan sanko ko beteedo Macky Sall nde be jehinde kanko ari devant kanko ari yesa PS et AFPN kanko ari deuxième position derrière wadda arti bonnimo politiquement bonni hakille makko ittimo e der berde Senegal nabe ngam tournude ha arti ramo der hore mum o watti wiide la wadda ko babam ko yaayam minen gorto to minen nyandal sup kanji be bi ay o do anda ko yidi Macky Sall ari denji tadele wadda wadda yeedum yidde sogdi dum walido dum yimbe ndari ha dum wodani makko wadi victimise ko mi noddo Karim yar labbina jawdi meden wadda wi ala bi memetak yimbe fu cukke makki o lami joni non son ewi ha der son ko ko net liggotono dum poy demen wada rajje yalti nangiti e ko wada ko rajje wadiri dum plotiser woni halde kala ko fayti e secret d'etat wati dum yaltinti ni woni mi cukke mo yi election ari troisième position derrière Idrissa Seck Idrissa Seck ummi ma yow position tawti biite do Macky Sall hande la wad woni koy Macky Sall Karim woni koy Macky Sall Khalifa Sall en beedo won kaadi be hal be Macky Sall yeltini be gouvernement mo do wallahi wad be woni koy Macky Karim woni koy Macky Idrissa woni koy Macky gouvernement Macky o do won be yeltini Ali Ngunja yeltini Mimi Tour yeltini Umar Wim yeltini wobe Moussa Diopen ha hande est ce ko nani be kaani est ce anani be kali kongul musgul fayde e o mo ganda Ousmane Sonko wal fayde makki abi ndejje be jewo joni non Ousmane Sonko sa yi wi ama wonde o dani tiadele salo massage halaka mauni wona an wona min won darnde o dari awi tan min baaw mi wiide ko geddi di ngodi aji sa ko citoyen sénégalais Ousmane Sonko ko citoyen sénégalais bien vrai ko ko député wonno hande wona député parce qu'il était honorable député hande dum gasi wiyede mo de honorable député dum rokki mo immunité parlementaire wonde ko dum wudere suddande makko wana ne djiddi o tarim fo yotto be ndanji tiadele ko kanko acci galle makko 21h jagandam 22h o yehi salon massage mo ganda o ala hay droit gollade on don heure parce que 20h 21h 22h hande ngonen ko couvre hay gotala droit gollade soit ko boire soit ko bar soit ko restaurant soit ko hôtel soit ko boutique fof ko foti oud on sala hol kadi mbudo on don waxtu ko hala o nati der o wi ko kanko namni 4 mai pour massage jawdo o ya ko gongo nono wi de nono wi woni yimbe dido eh nono wi jom sala wi ala min ko min wi yo aissata pa tawtu aji sar parce que j'ai pas confiance mais ala holare e aji sar jom sala waddi yeddi ko ngol Ousmane Sonko Ousmane Sonko wi min ne ngadimi arde sala on amik mbedam jogi agrément yemi rore fodde wadode golal ngal jidmi ga o wi bi dum e bi kollum kayta jom sala wi ala min de Ousmane Sonko arem idan na min tank be commune professionnelle amin baawi golal amen nani kam berdo ko sala beauté imo sen bi dum ala ibi ga fatika hala kanan dai gidir kidingel non wiye dende dum dillini leydi aha dum dillina leydi sa ari 3ème position eden goni 17 million net e Senegal ari 3ème position election presidentielle 2019 don tene kadin gonirda député que maire forest woni yimbe wonno bi député ngon apart carton ne kedde ton ko dillini ko hen Ousmane Sonko wonir député yo la kon non ittataande wi election o wadi gollal mangal hande so won election législative o dane ko heewi der leydi dum en fu focal quoi qu'on puisse dire son ko dañi niveau mawdo e der leydi ni donc sa yi hal ko mawni wona aji sar non mais ko woni ko son ko woni opposant principal président Macky Sall hande il est le seul bio Macky ka madda ko wona go et puis wadi créer parti bi tere passif patriote en won donc des enseignants des professeurs des étudiants et tout hay sa tawi ko waran ko incarner won hen ko don hen ko wodan mais quand même o wadi réussir wadi convaincre beaucoup yimbe hewbe dum addi halaka wadi na wayni wiyede non ko complot wala wona complot ça c'est autre chose parce que complot min je suis sûr ka hay goto wi noddani sonko 21h wi dum ummo dow ya salon massage mbeda andi salon o mo andi mo ma yahato soko debbo ko wi ko mbera ka sonko wodi wala wadani wa dum labbinde ka lawol min pour min
son ko fonno tan ko noti yaade noddango ngo tanka ko citoyen waddum porte plainte o yah o noti o so tawi ko non wuri may be ngandu tay woran non may be ngandu mais so wiimi noddama mi notata ko immunité parlementaire am itti immunité o ittama kadi o dari mo win ittirandire wal lawol pour min in waawi taw wadde won ko dabbata mais quand même son ko foti ko noti ata bu ko citoyen comme toi comme moi comme tout le monde ko sénégalais et puis so tawi o wadi ko wona lawol o nawa mo lawol o yahat kanko hore makko hande sa memi mo nawata makko do lawol donc so windo wi noti tak lawol pour min madde won ko yidi te ko yidi ko moddani mo wadde firti wonde ko ko waji be biara ko mi naatani mi wadani buri mi naati mi wadani dum non wadde an a yadani e sonko ummade di don heure uji yaada tigrini ton to ganda hor ma woni salon de beauté wala salon de massage wona sonko woni bom yadani hayan mi yadani ma e dum yadani an gummo da anja ha sama ay ko dab ko dekkata ko sonko dum ko côté politique kon an ko dekkat ma to côté jani yanka gonga goto cerna won ko dekkat dum ko cerna kono tigrigi dum non waxtu jumen gasi ha labi cer ne tawno jalal kala mo reedum e way jorado ha wer kala question mo gaddo awatra mo jigin humpito ma sha Allah dum non jalal kongul ma cakiti gol e der emission men da hadri yan kadi hol ko bayrindirta e bandirabe e emission men biirede pandale yonta taw non ko e der titonde tv numero gaddo no ko ar adi foko yettude ma ane hore ma amadou kumi titonde tv dj du ma bo jonta do ko yettude ma dabo parce que wadi mi wiri be yettuma adani pinal dum boyi kono a hebi pellital e ciusal video mi wad hunde min ko hen gonmi adandi ko dum pewjatmi ana ari adani a wadi lancer adandi min ko jinni kala ne soit ka responsable soit wana responsable kala ne dum ganduda ada ndarami an hande so amadou kumi wadi ma telephone kar be di wadde ma yewtere yo tawara pari yimbe be pop yo jamba day min je e pitonde tv an so be dandi an ana wadata mbere invite o mi invite taw an hajuma ala e jogi ni boss mo jogaki boss hajuma ala min hajuma ala e jom indi e mo wona jom indi wallahi hajuma ala e jom ngal e mo wona jom ngal donc an yo yimbe be ndusumi e pi sukabe men be yebobe be jeude yobe mbat abonné e der titondi tv e pi mi ndewino yewtere ne mbida pandale yonto min ba mi witan ko yo Allah wat cheno hande hono na wadni gufitul media wala des tv wala sen tv Allah na wawi kambe fo ko do fudiri cherno donc yo yimbe be mballum kadi be weltani ma cherno ko heddi ko goto fo do woni yo andu kanyum e hore mum ina jogi ko futi wadande gendi mum leñul mum demgal mum pinal mum so goto fo andi dum tan mbede sikki joni joni jen so tawi goto fo no sikku non ko kummi futi wadde wana min so rena ken jaata non tigirigi dum non goto fo yo fodde mum ha timma ne tawno fodde rakira ke tetere tetra fodde so na gandudo fodde wala fodde ne fotri fodde ha timma dum non sikki ala jalal ko yidde wiide ma tan titonde tv ene sohlu mo e min rokuma tan gota espace guruji meden bo ke kay hewi burnu dem ibrahim jallo woni tiya won e isma jawo jawo ni ko charo ya tali jallo wondu dem gonda kanyu woni acha feeling donc e do ko yimbe wallito be mi e gede de gonmi do mo surtout non to bangi bonna tele hay do gonmi do isma jawo jani nildimi tishiji ni gonda cuwa nyote mais aussi Ibrahima Diallo neni neldimi chomti dingon da din don nyotama ha pari suwa yotade jungam kon nanay lawul donc beedo depuis hande duubi kewdi ko kamen jogi gedam acca feeling suku deb gournor France hande do der li dina wala mi projet jam kewdi mi salmina be non tigrigi kambe kala be calminama ne tawno aussi ko juddi di chondirtena laba kambe kala be beltanama pandala de be jogi hen do yo gena wada be dum lato dum non ko ni woni wallude lenyur mum so tawi do wawi wat mballa joom te sa walli joom ko hore ma balluda ne adir niana kono non badirado debbo bi de Jenaba Diallo gondo ton to Etats-Unis d'Amérique en jejjitan dum kono non en jejjitani Amadou Sall en jejjitani bandirabe musibe teddube heddi be dewinto e jewte men de kala ko eno Sarif Salen ko eno mo ganda hore ma ko kanyum woni gorko mo bohi jawe en jejjitani dum ne hadirta ni yarmi mo Seydou Mbaye dum non siki ala damba gay molo mi mo joyeux anniversaire aussi dum non bandirabe musibe teddube heddi be randabe gurdam en wayno emission men gasi hala bi gasi dum non ha gongol kongol wonto gongol ela won gongol eden nyago mbajire e dum wasa dum bongol kono non hakuna be jalal min kaade do mami mbaddu numéro ji kewdi numéro ji kewdi sallahu alaihi wa sallam ne tawno won ko woné moko renno ngone sohli dum kono non tigrigi ha joni enen en kulata yaade e moko totten mo tigrigi micro men wodo ko halani renno ngone hadis niyanda dum non badda men teddube musiba horsube on jaram